يا شيخ عمر الفوتي زرناك يا شيخنا في غار دجمبر دنجراي نلاد الله محمد صلى الله عليه وسلم كان ينوي كنت نبيا عالما بنبوتي وآدم بين الماء والطين موني النبي كومي غندو النباغلم أنتما بمن آدم إنوني حق نديم إباكين شيخ سيد أحمد التجاني كان ينوي كنت وليا عالما بولايتي موني النبي موني ولي كومي غندو ولاية أم أنتما bammen adama ene woni hakkude ndiyam e bakkere ɓe mbi holno ɗum amnorto ko adama woni mamum ne sallah sallam woni mamum cheikh seydi ahmad tijani holno cheikh wonirta waliyu ko gando waliyagal mum on tuma adama ene woni hakkude ndiyam e bakkere serigne babacar sy radiallahu taala anhu wi wallahi no woodi ɓe mbi si holno woodiri o ƴetti kuɗol makko ومن قطب الوجود الذي أبدى ولايته بين الماء والدين وي كوغا بمي مسيماري هولو ونير غونغا ومن قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين بندرا بسهلابه من غير كو يتande on Allah ko haalete no fof haalama mi arani ɗo haalde ko meeɗa haalede ala mi arani ɗo haalde ko on meeɗa nande ala mi arani ɗo haalde ko ɓurmi on andude ala haala gasi haalaɓe cer hay goto wonta haalɗo ko meeɗa haalede hay goto wonta naɗɗo ko meeɗa ka nanede ko haalete ɗo fof haalama gasi heddi ko kaalowo o haala wiye ko sawtugol cheikh oumar kane o haala wiye ko sawtugol imam diane kono ko haalete ɗo fof haalama hata am yaade seeɗa tan mi waɗa développé 100 minutes ñawli dokkel golle kono mi haalat e oɗo musidɗo hono alhaji abdourahmane fall badjel hubbul waɗan minal iman ɗum alma men ɓene gandi ɗum yidde wuro ma jeeya koye dewal allah ko jiɗɗo wuro makko ko jiɗɗo nokku makko koko abdourahmane fall badjel ceerno chamsuddin mi salminima mi juurimama mi jippinima e jipporgal nde wonno mo yettani allah yettata sababu somi naati e goɗo wuro ko an woni sababu mi artiɗo alhaji badjel woni sababu emin jutodiral bangal fayida jutodiral jongal nde wonno min mi wona jokkotoɗo relation mi haalnama haala makko moƴƴere makko darde makko min jutodiri kono jutodiral ngal yarani noon ñanden tourné am Fouta ko jagguirmomi ko ko konko golli ɗum nde nanmi wuro ngo oɗo jeyaɗo allah ñamñamo ƴetti ko micro wi ko saɗa andi bajjel emin jiɗi ɓeydoɗa andudemo sa andamo emin jiɗi gandamo ɗum noon rokkimo ɗum ko golle makko e balle makko nde wonno neɗɗo aɗa wawi tinnade ha ɗo jooɗiɗa fof moƴƴere ma haale kono ndumtoɗa moƴƴere ma haale ɗum ko tinnade mawdi cam wadde abdourahmane fall bajjel min beltanimama jeyaɗo allah goto omo wiye bichrul hafi o wi achaddu amali ila llahi salasa golle tati ɓuri sattude gollande allah dewe allah tati ɓuri sattude gollande allah min de mboɗo andirimo hen gueɗel onko alhaji abdourahmane fall bajel ɓe mbimo holngel e holngel o wi aljuudu fi lkhillati alwarau fi lhalwati wa kalimatu lhaq indama yakhafu wa yartaji min de mboɗo andirimo aljuudu fi lkhillati jogade seeɗa gona karay sire ɗum ɓuri sattude gollande allah jogoɗa ujunere aɗa wawi deppisade hen galle ma naftoro jiya ɓurɗoma hatojinde kaɗa hoore ma dokka ɗum ɗum ko dewal allah cattugal konko omo gollo o ɓurani jawdi e oɗo diwan balni won ɓurɓe mo moyen e saraji he kono nde wonno tottirta ko ɓernde o jogui ɓernde
kadi jamma e ñalawma yewtere amen ko holno waɗirta développé diwan makko holno waɗirta développé diwan makko te ɗum ko hunde wonde fayida no feewi nen sallah sallam wi ɓuri e yimɓe ko ɓurɗo e yimɓe mum min de hakkude amen ganduɗo mi fof na andi min komi almudo kono min jaadirani dañal ala min jaadirani dañal de min gondirani intérêt nde o yii kam o yiɗirimi sabi allah jiimomi jiɗirimomi sabi allah min jaggodiri sabi allah kala teddungal ngal mbaɗanmi ko junngo makko ndewnanmi kala yimbam yahoɓe voyage koye junngo makko mbaɗɗanmi komin gandodiri e jooni kala jahowo ɗanngal ñanden ten nde mbanmi convoqué député ji pur ɓe ngannduɗaa ko esam omo mi waɗmo mbimo yo ar o tawimo hôtel King Fahd Palace mbanmi ɓe convoqué kamɓe fof ɓe ngari ɓe kawre am King Fahd Palace ko fati e jam leydi ndi omoni mbimin Abdourahmane eɓeni so ɗon mbaɗa voyage onon fof jeehe e makko ɓe mbi yo usan min mbimo ko on ustu yeɓe biyeji tarif normal sabu ko almubam emin jotodiri ko e moƴƴere neɗɗo noon sa jotodiri e neɗɗo o ɓeydanima yiɓɓe o ɓeydanima on ko galle cuuɗiɗo oto woɗɗiɗo e makko a dañi giɗo o ɓeydanima yiɓɓe o ɓeydanima on ko galle cuuɗiɗo hecci hanki nde dokkatmi almudam 4 V8 ko caabiɗi konko tottumdimi tottanamɗo koko Abdourahmane Fall Badiane wadde noon yiidemi wonde ko moƴƴo ko kaaray sire ko jiɗanɗo hoore makko moƴƴere ko ɗum waddime makko somi yiino goɗɗum ko wona ɗum so inviti kam koyle mi yettata ko ɗon konko omo andi activité jam wadde noon emin kalfina on mo mbatton e makko haqqille mbatton e makko haqqille no feewi nde wonno merci ene weeɓi tuubako kono o wiyata noon mo waɗananimo hay hunde merci ko konngol beɓgol tuubako kono mbirtoɗa tuubako tan wima merci hay hunde a gollani sa witti ha e nder hen a ƴeewat ko ɗayiɗo walla ala haqqille encouragement ne moƴƴi e gollonowo diine ceernaɓe salminama sikko Libreville mbayruɗen yiideɓe bisimilla aljuudu fil khillati jogade seeɗa gona kaaray sire ɓen goni ɓe qur'ana wiyata wa yusiruna ala anfusihim walaw kana bihim khasasa wa ma anfaqtum min shay'in noon bajjal fa huwa yukhlifu min shay'in ko nakiratul am kala ko golluɗa e gesa Allah mbaɗirɗa sibi Allah ko Allah woni baɗanomo ɗum triplé neɗɗo noon a wawa finde jiya golliɗo golle moƴƴe jiɗa firtude ɗum ɗemgal ma c'est impossible gollowo e kaalowo ɓe gona gotum wadde noon mboɗo andirmagal dewal Allah dewɗo hen o woni alwara o fil halwati o phénomène baɗɗo rare hande e oɗo société comportement mo jogotoɗa e nder yimɓe o comportement moƴƴo o mo kollata yimɓe ka moƴƴo ka jaajɗo ko ni mbaɗa maintenir même comportement o sa yalti e nder yimɓe c'est très rare hande zamanu men neɗɗo yiyatma waɗma accolade hay yo ma tiɗo hay yo ka faaro naggam sa rumtima haala e ma konngoli bon ɗum ko musiba e nder oɗo société gonaɗo dewɗo hen o woni wa kalimatul haq andama yahafu wa yartaji hande seerenɓe ɓe ɓe ngala kalnowoɓe gonga politicien ji ɗi lamɓe men ɓe ɓe ngala kalnowoɓe gonga te nabi sallah sallam noon wi ko wa shawiruhum fil amri Allah wima ko disnodir e yimɓe ɓe heɗo yimɓe ɓe neɗɗo ala martaba mo mbawɗa jogade e dow leydi ha donka haalnede gonga neɗɗo jogoto conseil neɗɗo heɗoto wona maire addani président de la république jogade fodde conseil ji temedere par ce que haqqille goto yonata sa yondinima e haqqille ma tan ko erreur mbatta hanki mi haali mi anda hol dokkuɗomo inspiration wadde oɗo événement
événement Qur'an omo wawno jippinde kamil parcelle ɗo hoɗi ɗo kono addude mo ɗo nde ko yidde wallude wuro ngo yidde wallude diwan o rendinde moƴƴuɓe pop ha kawra ɗo nde wonno ko qur'an ibara anil jami alquran ko 114 simore jofoto ko ismullahi jami o firtata ko rendidinde hawridinde wadde noon bajjel hayso janngani aya o kam o nani aya o golli aya o noddi en yo en ngar hawrude oɗo ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma qur'an silkidi qur'ana madama julɓe moƴƴuɓe kawri hen leydi ndi duwanama ñalawma ɓurani mawnude oɗo ñalawma nde wonno Allah neli 124 annabi o waɗi ɓe examen 313 mbaɗi atmi o waɗi ɓe examen 25 mbaɗi atmi ɓen woni ɓe o joofi seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam e Qur'an woni ulul azmi min ar-rusul o wimo fasbir kama sabran ulul azmi min ar-rusul muñ no muñirno ulul azmi en min ar-rusul alhaji bajjel bismillah kala goto e maɓɓe mo nelno wonko tottuma ya wat convaincre e o nelma e dow mum ɓe mu'jiza mo tottuma pour mbawa fawde e juuɗe maɓɓe annabi Moussa jogino ko sawru so werlimo wonta ngolwa hen feeti geeƴ waɗi hen kawisaji kewɗi kono nde o yeehi sawru ndu yeehi yaadi e makko o kawisi yaadi e makko annabi Isa omo wurtinanno mayde omo wumtinanno wumɓe nde mission makko gasi kawisaji ɗi jaadi e makko jeehi nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam holko tottimo Qur'anul Karim ko catalogue 114 soura 120 nisif 240 rubu 480 sumun 6666 aya 1 milliard 4 millions 586 674 poste lettre secret ko ɗum annabi o sallllahu alayhi wa sallam totta kala ko majjirma e aduna he sa ari e qur'ana a tawat nder nana nder hen wadde ɗum waɗi mi widema mi anda hol baɗɗomo conseillé ɓe cuɓi ko ziyaruji mawninde babiraɓe mumen ɓe tañiraɓe mumen ɓe an mbiya ko ñalawma qur'ana cuɓiɗa an cubbalowo de kam ceerno mina haawi kam min toredel ngel cikkannomi ko yilade kalis tan mbawɗa kono ndeke aɗa jogui systéme de vie qur'ana noon ko dusturun lil hayat ko systéme de vie